hada dimo fabole non halaji do laabi bandi chabi ha yes nguju mborji dan gal sugu banani hade dan rik faggade me kande sen noddi ko wartade ya du yonti jonde ala ligeji yonti darde ala ala to hucha ala to faya kala deste hoto ya ya du yonti jonde ala ligeji yonti darde ala ala to hucha ala to faya kala deste hoto ya yo sab leydi mettude wayi ɓiɓɓe leydi kettude yontani jirlu yaade jinaɓe kala ko ñaami ko huri rufani so sorte so ngabbude so diwde so fettude hotoɓe toɓɓi hotoɓe ɓaali ko hes panɗe paani e laana ari gaari e jolgo beye baali e hala joli hala joldi ala ari ala ardi e laana diwi fetti e heɓi hakkude jooɗi yiddi waɗi dempeƴƴe poori e laana diwi taaki so for faati heddiɓe maayi hala fiide hala muccude hala ruttude hala weccen sunare waɗi basal ɓeydima gurlamu fota e fettude ɓe lamɗo leydi ɗaccuɓe safatataɗe ɓe cakkude saabu so yiiɗi giwi heddoto ko ɗakkude yaadu yonti jonde ala ligeji yonti darde ala ala to hucca ala to faya kala deste hoto ya yaadu yonti jonde ala ligeji yonti darde ala ala to hucca ala to faya kala deste hoto ya ɗiɗo laaɓi peeñi ɓesguji men mboomi ɓe yahoɓe to ndondi ko Espagne ɓe toɓɓi kono yettade ne satti aɗi e yettiɓe dutti ɗiɗaɓe haydara koɗe pirti wone galleji ɗi usti sagata woni goto e galle dawi heddima basal ɓeydima afrique ji ndenti leydi mumen geddi jeehi mbarji firtugo leyɗele mumen metti tagui ɓeɗo dippi ha kottite basal koko hepti ɓerɗe metti ar sukaji ɓe keppi wonnoɓe ganda to hetti kono muñe gandon ma men ndu yetti tagui ɓeɗo holliɓe yidde yaade jaren ɗumen walde e maaje pondi en gurdam e mayde tagui ɗumen heddade ɓe yiiɗi lana sadsi ha teddinde woɗɗo e debbi toɓe payi toon woɗɗi so wanade leydi ɓe natti ɗon mayde ne ɓatti yaadu yonti jonde ala ligeji yonti darde ala ala to hucca ala to faya kala deste hoto ya yaadu yonti jonde ala ligeji yonti darde ala ala to hucca ala to faya kala deste hoto ya yaadu yonti jonde ala liggew yonti darde ala ala to hucca ala to faya kala dester hoto maya gura tan boy walle maya jarabi kalis hottage maya urnam faya siɗiwi maya liyere naya hoto maya Europe Amerique Asie ɓaleɓe jeehi dippi ha tampi jiyaɓe jotti jaaƴi mbatta e bolon dutti ina muusi ne metti kono jooɗo e gendi ma mende Allah itti firtude yonti ko dewgal waddi muusi metti satti fatti ko labbe leydi caabi yaade ha hoye ɓuuri joɗade no waya ni awa e adama heɗo hande mamo waaji ma ɗi konngudi waɗe hoore ma ɗiɗo laaɓi ko tarde ma kalande se ko perde ma aɗa irtu ɗum e ɓerde ma mayo soware ko mayde soomi kala telliɗi han ko haari muɗum tooñ yaadu yonti jonde ala ligeji yonti darde ala ala to hucca ala to faya kala deste hoto ya yaadu yonti jonde ala ligeji yonti darde ala ala to hucca ala to faya kala